en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri boɗaliru mende fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo ñande nasande jeeɗiɗi yarkoma jeeɗiɗi jolal hitande ujunaji ɗe 19 ɓatake men cellal nde tawno fulɓe mbi mo wima ñaw huɗima mo wima ya sello duwani mama cellal noon ko enen ɗaɓɓata so tawi en dañi cellal en tawi cellal e ɓalli men ko enen gaynata cellal ngal ha ngal wawa duumade ko enen kaɓato kala ñaw ha wawa rumtade en cellal noon fuɗɗoto koye laaɓal musidɓe tedduɓe neɗɗo debbo mum gorko mum goto hen kala ene yamira yo wonde laaɓal timmongal dow ha less ngal laaɓal noon gamɗo wawa dañde ɗum mo ittanta gueɗal hoore mum ittanta gueɗal taaridi mum woni suudu mum tarodde mum cuisine mum ɗo mbawɗa wonde pop ka gorko ka debbo a wawata sellude aɗa sikka aɗa selli kono a sellata kala ɗo laaɓal ala cellal wonata ɗon ɗum noon wasiya men neɗɗo ɗo woni kala yo hirjin hoore mum itta hoore mum e ngamela waɗa hoore mum e laaɓal gila ɗo mbaalata ha eɗo keblotoɗa ha eɗo ñamata ha eko jarata an hoorema cuuɗinima e peñƴima kala yo woni laaɓal so laaɓi tan a weltoto kala ko laaɓi e ma a weltoto pile forte raison hunuko ma so laaɓi kala kaɗa yara welat kono hunuko so tunwi waɗi odeur mo ganduɗa soccetake kala kaɗa yara ay tehmat hay koko weli hay so tawi ko weli jarata tehmaɗe maɗa haaɗaɗe maɗa mettaɗe maɗa neɗɗo yo laaɓ o salo wadde yimɓe zene ene jogui woni yimɓe so gaare woni yimɓe nafɗe ɗe no mbayi siccude lubde ni aha yimɓe kaɓat yimɓe mbaɗa zene sa nate sala yalti a cet odeur sa nate suudu a yalti a cet odeur sa nate juma a yalti a cet odeur kalɗo garɗa ceɗon odeur maɗa neɗɗo yo salo ɗin odoraji won odeur mo ene wona e maɗa sala ɗum an neɗɗo o caloɗa lorde moƴƴani aɗa jogui caɗele hunuko iwata koye estomac ma walla lawƴata hunuko maɗa salo ɓattade neɗɗo aɗa haala ganda ko yaltata e ma ko natata koye hinere makko so yi ha gandi ga hen o tutat walla o tampat walla hoore nde musat ndentoɗa neɗɗo yo rento ɗin gueɗe hande alhamdulillah so wona belaɗo siccude ala ciccowo alhamdulillah kala sifa laaɓal hande ene woodi kene laɓɓina neɗɗo tawa jogota ko odeur neɗɗo fof ne jogui odeur mais ko an haɓoto ha on odeur wasa feeñje maɗa woni ndun hendu soit ko hendu wawde wonde foof noon ɗon wawi wonde ɓarndu ma foof an haɓotondu so ndu loratama won mo ndu lorata o ne lora ɗum lor ne heewi sifaji neɗɗo yo tinno toppito hoore mum iway ngamela moƴƴani gila dow ha less kala hen ɗo ganduɗa ene yonnuma ene urnuma ene hokkuma softede ene rokka goɗɗo softede laɓɓin ɗum mbasa wi tan aɗa laɓɓina dowo yimɓe fof jiiya dowo ne laaɓi kono noon so neɗɗo ɓattimama taw wawata dañde hen jaam tinnoɗen hen no moƴƴi ko laaɓal woni pop
laaɓal woni fof ganden cellal koye laaɓal tan dañete gilay ñamde mum haa e yarde mum cellal wallahi min wi on ala salali ala walali ñamde ma nde so nde laaɓi nde selli nde ɓendi a sellat saɗa ñaama ƴakka ha ɗigga moɗa a dañata ballonnement reedu ŋuurata reedu ndu dillata saabu kalnde jeeɗa neɗɗo reedu mum ne ŋuura ne dilla ene uuma andu o ñamiri ko keñe o weddoro longguere hunuko tan calup calup aɗani woni yimɓe ko ɗo kadi ko needi mawdi namdi woni yimɓe mbawa ƴakkude calɓoto ɗum ko needi guilay cukaku en jogui woni yimɓe ko neheraɓe noon guilay cukaku hanti waylaki joom hayso mawni sene ñaama jirakke ne salɓo calup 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 ene sal taw ƴakkata ha ɓooya tan rinko moɗa no moɗirɗa ni ko ɗum rokkanma ballonnement jareedu ma ndu wutto hankkadi ɗaɗi tektekti ma ɗi gona hankkadi ene ŋurde ene ŋuura saabu ko hendu lombiti nder to ɗum noon neɗɗo pop ene foti jogade sifa ñamde taw ko seeɗa ɗigga moɗa seeɗa ɗigga moɗa seeɗa ɗigga moɗa a haarat kono noon ƴawi fo yonete reedu wona yo tullino heewa tan wiya kaari haari o mbeta yani reedam ɗum min komi kaaɗa ala reedu wonɗo ɗehato caggal nde gaynoɗa ñamde taw ko ñamɗa ko no ñamirɗa ni ñamirɗa kono fotiri ni wona a rokki reedu ndu haqqi mum a rokki hoorema haqqi mum needi wona saray neɗɗo needi ko hunde wande important ha tenti suka so tawi ne ñaama yo jangguine ñamde guilay longguere hakkininde no waɗirta e hunuko no ƴakkirta ha ɗigga no moɗirta saabu foof ene walla masiŋaji gonɗi e nder mum musidɓe tedduɓe yo Allah subahana wa taala wallu en jaramma kala no ɗam way siforade so tawi tan ɗam laaɓi musidɓe tedduɓe a sellat ɗeɗo gueɗe ɗiɗi yo yimɓe mbatten haqqillaji ko kalaten ko wona eɗen beela eɗen kaala kode conseil so tawi on jeehi to humpitiɓe ɗiɗon fannuji ko même conseil ɓe dokkata on ɗum noon ɓayde aɗanayi suudu ma aɗanayi galle ma aɗanayi boutique ma aɗanayi auto ma aɗanayi leeso ma aɗana dari aɗa defa ko mbawɗa wonde foof aɗa heeɗo ko kalaten ko ko conseil fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade neɗɗo yo rento haade mum safrade woto jab jamais wadde hunde nde a alana ɗum dalil ko fate banggue gueɗe ɓandu maɗa ko ɗon paaɗen joni inchallah eɗen mema Samba Sow en seeɗa hande noon wo haalat français ji mawɗi kono noon so yiɗi madame wasa duggoyde hande eɗen kaala ko fate banggue produit ji poppateɗi mi andino on kam gueɗal gotal ne woodi rewɓe ɓe fof ko ñawɓe pop kam e worɓe ɓe ko ɓuuri en hewde majorité o foof koko ñawi mo jiiɗani fof ande jogui probléme nguru guri ɗi pop boni bonnani guri ɗi noon so wona produit ji ɗi ɓe ganda ɗo fewna no fewnira ko fewnira taw ganda ko produit ji mbaɗaɗi chimique bonɗo mo yadata e nguru nde tawno moni kala ene jogui nguru mum ɓayden en janggani ɗiɗon fannuji eɗen ponno dañde haqqillaji wawde rentade kono ala en gona rentotoɓe en gona jertotoɓe sen jertinama kadi ufnoɗen mbiyen on heewi haala wala hawla wala quwata skey en gona janggoɓe fannuji ɗi ko wayno dermatologue ko hunde jangguetede dermatologique kala ko fate nguru ene jangge no neɗɗo jangguirta qur'ana ha reena ni kono nguru jangguirte ha ndena gona docteur spécialiste ko fate banggue nguru docteur eɓe ne keewi sifaji en kaaliɗo laabi kewɗi ne joguiɓe jaari tan ko koye ne joguiɓe jaari tan ko ɗaɗi ne joguiɓe jaari tan ko ɗerɗe ɗen gon witeɓe cardiologue ene joguiɓe jaari tan ko ñiiƴe ene joguiɓe jaari tan ko guite woni ophtalmologue ene joguiɓe jaari tan ay ko kalɗen joni dermatologue woni nguru ne joguiɓe jaari ko banggue sexuologue jaari ko banggue terɗe hakkude debbo e gorko ma en gar hen ɓayde enen gande men jarani ɗin fannuji tene ko ɗi ɓuuri lebtude en saabu jiɗɗen ko yo ɓalli ɗaat yo ɓalli ɗi moome yo ɓalli ɗi guje ko wujjete hen ko pop ko chimique waɗa hen haalis jomen ƴeewata jomen ƴeewani yo yimɓe dañ cellal ɗum waɗi hande son ƴeewi leyɗele kewɗe hande ne kaaɓo ko wayno produit ji ɗiɗon produit ji goccinoji
produit ji ɗannoji ɓandu ko wayno hanti ko siming waɗa hen sa foppima gayni tan ko jangi ko pop a tinan warñede yeeso ma a tinan warñede juuɗe ma a tinan warñede ɓandu ma ko simik hande ɗum woni mo jiiɗa kala ene jogui probléme nguru ngu defoto ɓandu ndu wulat omo jogo nguleke nder ɓandu makko ndiwa anda omo jogo probléme guiɗe kiggiɗat tomo nde foppoto kere mo eɗen gandi won hen nanggata mbaɗa juuɗe men poflay juuɗe he pop tan muula yeeso he ay muula e yeeso ngo ha yettoro guite ɗe ha yettoro toni makko ɗi teñe kalne memi ɗemgal makko seeɗa naate hunuke o wiyata kono baɗɗo latti e hunuko makko ni nder o ɓortoto ɗon paaɗen so ɓooyi seeɗa ma en gar hen won caɗele mawɗe musidɗo goto dañi hen ɗum noon eɗen gandi ko caɗele ɓayde en gona janggoɓe ɗin fannuji en gona wittoɓe ko fewna ko en gona jertotoɓe sen jertinama kadi ay jertoɗen on jertinowo walla sen jertinama ndentoɗen on jertinowo caloɗen mo mbiyen ko haala ko bolle puuɗe ha ɓooya tan woda dañƴo cancer hande eɗen jogui woni yimɓe en jogui cancer guri cancer de peau ne wayno leydi jeeya neɗɗo yaha ha ɓoye gurum waɗa infecté ɗaɗi ɓandu mum foof peɗɗa kala hen ɓooriɗo yeeso ma so debbo a wawa larde ɓandu mum a larata yiɗum jamma tan walla jiiya ɗum ne ɓorni kono so ɓoorima ɓandu laarotako ɓandu ko taƴi ha boni waɗi dorƴi ne taƴi ɓandu taƴoto saabu go a ɓesni a waɗani produit mo poɗɗa wadde o mbaɗɗa ko produit chimique ɓeyda bonnude ɓandu ma rokkuma boɗoyol seeɗa leera seeɗa kono ndero koko ñawi alay saago musidɓe tedduɓe kala ko neɗɗo ne waɗa yo tinno reeno woto ndaar ɗo gonɗa jeune ɗo woto laar ɗo gonɗa suka ɗo aɗa woni cukalel aɗa dare saaha maɗa aɗa foppo keremaji ɗi ganduɗa ɓurɗi ƴiƴam ma doole ɓurɗi nguruma doole yaha ɓooya mbatta dañde uube puƴe kewɗe ne jalta taw yaltini ɗum hankkadi ko ɓanduma ndu jaɓani produit mo mbatta e ma o ɗum waɗi moni kala haade mum wadde hunde yo ɗaɓɓu conseil ɓayda fewnani yumma fewnani bamma fewnani mawne fewnani miñe fewnani leydi ma fewnani ala jiɗɗoma pewnuɗo ko jiɗɗo mbuɗuma tan fewni haade ma hutorade ya ɗaɓɓoye conseil ɗaɓɓu conseil ha on wima aha noon an nguruma ngune yaade o kerem mbaɗa borde karité nan ɗon huile de amande nan ɗon huile de olive nan ɗon nebameji goɗɗi gujiteɗe nan ɗon keremaji goɗɗi jaaduɗe e nguruma nan ɗon taw wonani bonnuma alay saago musidɓe tedduɓe min mbatta hen min debbo ɓurɗo yoddemi e aduna pop wallahi mo jeeɓanmi defowo mi welto mo jeeɓanmi defowo mi welto mo jeeɓanmi mo jarantami darade yeeso mum mi fettan ɗum jimol mi yima hay so tawi ko desaɗo ko debbo mo foppaki ɓaloyol ma yooɗa ɗo dariɗa kala yooɗa ɓurnimi debbo poppiɗo ko no jiɗɗa fof mbaya sa yiɗi paɗɗa urlayni en ha jamala e ndin mbaadi caggal tan a jilli mbaadi ma ndi e poppanteri an hoorema natti hudorade haqqille ma nde tawno haqqille ko ma nafta neɗɗo allah subahanahu wa taala kam tagui en lutodiri mbaadiji men lutodiri ɗemɗe men ay lutodiri guri men o wawno waddema boɗejo pourquoi o waɗanima boɗejo o wanma ko ɓalejo wonko saabi o waɗirma ɓalejo ene jogui kerem ɓaleɓe ene jogui kerem woɗeɓe boɗejo foppotako kerem ni ha wonta ɓalejo an ɓalejo holko daña aɗa foppo kerem wontude boɗejo ndaare hande conséquence gonɗo nder leydi sénégal ha fayenma hande raaɓi leyɗele ɗe kala jaa ha Ghana ha Nigéria ha Congo jeeya neɗɗo ne foppi juɗɗe pop koko boni hay goto suwa holli hay soɓe jalte téléji jiiɗa koɓe cuuɗe juɗɗe aɓe ñanti haɓe jooɗi hen an mbaɗi misoraji mabɓe ala ko ɓuuri ɓe yodde sa laariɓe ni kono sa ɓattimaɓe a maɓɓete a islat ne luuɓe ha maayi sa joldi goto e mabɓe oto kamɓe fopputoɓe oto so nguleki naati hen o warñi seeɗa wo luuɓat kanko foof wayata kono tan mbabba nanna ɗum e ndiyam ni aɗa gandi mbabba sa nani ɗum e maayo walla looti ɗum a yi sicco jaltaw hen o ko noon jomum mbayat oɗon gandi kalami ko jomum leldotako jamma leldotako ñalawma teni so jomum ne foppo sene lelo jamma haade mum bonnude darabuji mum heewi ko jaggude wudere wonde waɗay dow leeso heni lelo hen an kaya andi ko mbatta ko moƴƴani ko jarabi ko seyɗane jatiren hen caggal no feewi e musidɓe tedduɓe mi arta e mon joni so jomiraɗo hoddiri
toɓɓere wonde nde jiɗɗen memde seeɗa ko toɓɓere wonde sensible no feewi. Eɗen ñaagui bandiraɓe noon nde ɓe kettoto no moƴƴi. Jiɗɗen haalde ko fate banggue terɗe hakkude debbo e gorko. Nde tawno koye fannuji jangde jeeya ne jogui jangguɓe a heeɓi diplomate mumen nana gudditi clinique aji men ne jooɗi hen woni witeɓe sexologue en. Eɗen gandi en gaare e jamanu hande kala debbo gonduɗo e joom galle mum yiɗi ko weltinde ɗum, yiɗi ko ɓuucade ɗum, yiɗi ko jaggude e tergal joom galle mum ngam yidde wadde hunuko mum. Oɗon gandi kalami ko wona eɗen ñemba eɗen mbaɗa. Mi yarani to banggue diine wiiden harmi ɗum, jarami koto banggue conséquence gonɗo hen, caɗele keɓeteɗe hen. Caɗele keɓeteɗe hen sen duttima to banggue sariya ene wiyen an gorko sa yeehi tarode hebloyade, a yeehi taroyade, woni mbiyata diccoyade, a taarima ha gayni won toɓɓe ne jalta sakket, aɗa leela yaltude hen sahaji rento wiide aɗa fiɗɗa ayi jogoramma ha no ɓurtita ni, rento sattinde jogoram ɗam, rento fiɗɗude ɗam, rento ɓoɗɗude ɗam no feewi. Nde taw noon yawi bonnude gorago. Worɓe hewɓe hande gorago men ustima saabu rewɓe ɓe so tawi nanggui nguɗon gorago au lieu jomum jangga no foti waɗirande joom galle mum tawne o heɓa hen beelema wona conséquence, wona caɗele heɓata hen. Jomum fooɗa walla mucce ɗum walla muyna ɗum walla fooɗa ɗum podgol ngol ganduɗa an gorko gonga ne muusema kono gaña wadde jomum blessé ngam wiide joom an noon ɗo nannguɗa ɗo ne muusi walla no waɗirtani ne muusi walla no pooɗirtani ne muusi taw jowni koye bonnandema gorago maɗa. Kettoɗe kalami ko c'est trop sensible. Il faut paamen tergal gorko e debbo foof ne waɗi sensible ko Allah tagi ɗum. Wona ƴiye woni toon ko raɗo, woni toon ko ɗaɗi. Ɗaɗol e raɗo noon wonko fotani yaadude mum, wonno fotani waɗirede, wonno fotorani fooɗirede. Nde tawnen jogui woni hen yimɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa so ɓe gaari e ndiɗon mbaadi ngam yidde jokkodirede hakkude debbo e gorko joni waɗa kono kaaɓe heeɗo ni wiyata ken hutoro force e sembe hanti girñito tan jagga wiyene fooɗa ene waɗa hen gueɗe goɗɗe ala tawno on fannu jomum wiya ko yo won douceur yo yaaru seesa ko seesa jomum yarata hen seesa sa wiyama ya momodiri jomum ya haalde joomum konnguɗi cewɗi hay saɗa mema jomum ya taw ko peɗeli juuɗe ma ɗi tan memata jomum taw wona aɗa ɓoɗɗo ɗum wona ɓoɗɗugol ha ganduɗa ene addani mum caɗele ko way tan kono jomum a ŋañoto jomum ni rayde ono mbiyata rayde wona way tan kono a rayat jomum ni taw wona aɗa ɓoɗɗo ɗum aɗa drimbila ɗum aɗa mema ɗum aɗa way tan no banno ɗum e sport ni ala wona on fannu. Hunde foof jogui kono ardete, hunde foof jogui kono yarete. Ngal on banggue wonko jangga hen ko heewi sen duttima woni defte joom arda hen seesa memira ɗum seesa jokkodira e mum seesa. Ene jogui no mbawɗa weltinirde partenaire maɗa woni mo jokkodirɗa joom galle walla joom suudu maɗa taw a hutoraki wona sifa mbadi ndi ganduɗa so gayni janggo ayi wuddere kanko gorko o wuddere tergal makko ngal wonkoye wulde saabu no ɓuucotoɗa ɗum ni ko gorago woni toon sellani moƴƴani dokka joomum caɗele dokkamo faiblesse. Mbo sikki on paami ko jimmi haalde ko gueɗal gongal won debbo goto dañi cancer hunuko bon ndero foof ɓorti boni o dañi safoji bonɗi ha ganduɗa hande somo ñaama o wullat somo yara wullat o safrima haw maayi saɓora tan so ɓoyat holto dañi ɗum o dañi ɗum ko gorko makko ene jogui mbujam ene jogui nebam tan ɗam soodi e pharmacie ji walla ɗam soodi e leɗɗe chinois ji Allah andi ɗam nebam so foppi ɗum e jogoram makko ene rokkamo gorago o jaggat o foppa hen beele ɗaɗi ɗi ne daro o daña gorago oɗon gandi en nebameji ne gooti ne jogui hay pikkiraji mum ne jogui poɗɗe mum wona kanko gorko ko ɗum hutorto debbo noon jaggi jogoram gorko waɗe hunuko mum muyni ndeke noon gorko ko poppuɗo ɗam ɗon nebam
e kaake mum kañum ne jaɓani haalandemo wiyanimo ala watta wat eɗen gandi ko majjere c'est très dangereux par ce que to ko chimique ga ko hunuko woni produit o naate hunuko debbo o ayi way kono nanga lati mbaɗa e hunuko ma ni no ndero ɓortorto ni no hamnorto ni noon waye makko hanti han kadi ni hunuko woni lammude omo sirƴa omo haakto omo anda hen balɗe ndero fof fucci nde o yehi to docteur on wi mbete o tinani won produit naɗo e hunuko makko oyo tinani mais finalement andama ko oɗon produit joni a jogui joom suudu maɗa ko poppotoɗo produit ji ɗi kalɗen nane produit ji baɗɗi chimique ɗi pop o lootowo gayna o foppay ɓandu makko gara ƴetta enɗi makko mbiyaɗa muyna taw ko poppuɗo hen oɗon produit so naati hunuko ma rokkuma caɗele il faut ndentoɗen walla rose oji mabɓe ɗi ɓe mbaɗata hay kunuɗe ɗi ganduɗa gona hay original ko fo tan wonɗo chinois ɓagguiɗa ittiɗa ƴiƴam seeɗa ittiɗa ɗum ɗa seeɗa rendini waɗi pentiraji mum waɗi e butelaji ne yeeya jiya joomum so tawi waɗi rose e hunuko mum ha gayni so hocci weer yari ko hen koloto mbiya ya ɓuuco on walla ya wat toon ɗemgal e ɗemgal fo natta e nder maɗa an aɗa ñawna ɗum waɗi hande eɗen jogui hande ñabbuji gonɗi e nder ɓalli men hay so jeehi to docteur eɓe jiyata jeeya to docteur ƴetta ƴiƴam ma ƴetta taare ma ƴetta jaagol dow wuuro ma ƴettuma pap wanma analyse ha tamponon ko yiide rafi maɗa waɗi ko jillodirɗen ko ala hen kala humpito mo joguiɗen no laariten téléji ni jiyen yimɓe ne mbaɗani mbiyeɗeɗen ñemba taw en ganda kamɓe ɓe guuri koye docteur eɓe eɗen jogui rafiji daaɓoji ɗiɓe jogui mais aɓe jogui poɗɗe ɗeɓe ƴettata sanga nde ɓe jettodirta e ndiɗon mbaji watte nde télé walla watte nde CD ji ne yeeye taw kamɓe ɓe keɓata ɗin rafiji fof paamen ɗum hade men wadde hunde fof janggen hunde fof jertoɗen fof jertinen ko hunde hande jolde e men walla hande ko wayno hande rewɓe ne kutoro produit ji goɗɗi ɗiɓe mbaɗanta gorko e tergal mum beele ne ɓuuɓa en walla ne wuula en pap taw ko produit ji kamɓe koye mabɓe ɓe ganda ɗo fewna ala facture on jiiɗo hen hikka ko suka debbo goto ma e Saint Louis holko waɗimo ko produit jahowo tan ne yillo e leeɗe gare produit naggam tan guittowo puƴi guittowo ɗum guittowo ɓeydowo ɗum tawa soodi o maayi on nani ɗum e journal wona en jiiɗeɗo balɗe foof Sénégal audiovisuel nana arti e mbadi wiide ɗin produit ji fof kaɗaɗe e Sénégal ɗin produit ji fof kaɗaɗe e nder leydi Sénégal on jii Mauritanie on jii banggueji fala Mali ko wayno Gambie ha Guinée ha partout hande rewɓe fof ne jogui caɗele soit ko produit ji ɗiɓe kutorto kamɓe koye mabɓe to banggue less ene ɓuumna en ne uurna en ene fanna en ne hecciɗina en ene welna en ne darmina en taw ganduɗa gonɗa koye addude hoorema cancer caɗele mawɗe woni hen yaha fooɗo jomum watta señje jamma e ñalawma bonna terɗe ma bonna terɗe joom galle ma bonna terɗe nawle bonna terɗe pop ganda e hoorema gaddata yimɓe caɗele musidɓe tede moƴƴi ndentoɗen ɗiɗo fannuji kala keɗen mbaɗa yo wonde pinal wonde e jangde e gandal mi arta e mon joni inchallah eɗen mbaynoro buuɗal yurmede an musidɗo tedduɗo sa watti yiide caggal maɗa ɗo jarata dow wuuro ɗo ene ngata saha ne jiɗɗa yaade dow wuuro walla saha foof tan jiɗa ŋañade toon aɗa wondi so wona hémorroïde ɗum fertat ɗum ga ngatat aɗa wondi e sanuji woni vert tawno eɗen gandi deedi men ɗi pop ene mbaɗi gilɗi nder gilɗi ɗi noon ko mbarakon kon hanki so cukalel yehino dow wuuro e yaltoyde adi e barogel ne yalta e reedu mum wona e ladde ko sukara waɗata noon ha tenti noon to banggue almuɓe yelotoɓe ha tenti hande kadi sukaɓe muccoɓe tanggal leggel en kerem galas en ko wayno woni bonboŋaji en ko wayno woni tangaleje en ko wayno woni cakeje en ko wayno woni ñamiteri hande ko heewi hen ne rokka jabbe en rokka ɗeɗon gueɗe saabu hande ñamde hewde koko fewnita en rokka kon ɗon gilkon mbiyete kon sanuji noon woni vert jiya joomum yaha ɓooya caggal mum to wona e ŋadde ha hen saji so yeehi dow wuuro wayen jiɗɗo nanude hen peɗeli mum gam yidde ŋañade ni
ɗum ɗon yo jomum andu ne jogui baroɗe nder ko baroɗe ɗe mbaɗata noon ɗum no alay saago toppitoɗa saaha kala yaade pharmacie cooda médicament de vert kala balɗe 15 neɗɗo foti ƴettude ɗum sa yari ɗum a gayni elminat ay kala barogel gonnoguel e nder reedu maɗa ngan sanga sa teskima ɗon ha kekiɗe o sa subaka haadema ñamde jara sa soodi foɗɗere nde subaka pharmacie jahata sa fini subaka haadema ñamde jara subaka law haadema ñamde so yiɗi joɗɗa fode 30 walla 40 minutes walla 1 heure ñama ɗon e hirde ma yi sa yi dow wuuro ko jaltata ko yaltata ko ɓorwat wonno koko wari mbara kon sukara kon mbara kon gonkon ton kon ɗo woni ko jiyata neɗɗo hen sa wo ñama ha rendu heewa tan sara ɓernde ɗo ha ɓooya tan wayno yuwanni saabu ko mbara kon kewata reede ɗum no alay saago en wona cukalon to son en wona e mawɓe woni hen ne jaa ha watta yaltude mumen jiya gilkon danion mba kono ɗum ɗo ni ene ŋaaya e maɗa no jogui woni yimɓe settiɓe ɗum alay saago yimɓeɓe ɓe ndento hen no feewi ɗum noon kala balɗe 15 neɗɗo no moti ene foti sodande ɗum sukaɓe mum sodande ɗum hoore mum yara leɗɗe kaɗɗe ni to ɗum aɗa wawi ƴettude leɗɗe kaɗɗe jara won hutortoɓe laayi wonande wawɓe yarde ɗum pop ko ene wara ko fate banggue ɗiɗon fannuji musidɓe tedduɓe so buuɗalirmede feeri feeñe windere feeñe ɓatake bindaɗo cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena